ñande nogas e tati janvier 2022 nden mette puɗɗi walde e ɓerɗe yaaduɓe Aliou Sall maire mo Guediawaye tugude on ñande femde e ɗo yarete haɓe gondi e guumu gama holfo ko foti wawde wonde gantu kene liɓa Aliou Sall e mairie mo Guediawaye kono ñande 31 juillet 2022 élection législative tokkitingal dow ko ɗum saabi ɓe jooɗi wadde miijo ƴewde holko saabi oɗo gantu e on saha Ibnou Dia ene artana men hen saabi dental ngal hande ko yiide ko yawti ko élection ngaji municipal président Macky Sall perdi hen ko heewi bon kadi élection ngaji législative jewtuɗo ɗi kadi ne wayno kadi o perdi hen ko heewi surtout kam foof ni so jula mbiyen foof e municipal ɗi kam won hen commune aji gañi ɗen par ce que ɗo e Médina Gounass ko Baydi Ba gañi ɗo wakka Nimzat Racine Talla gañima toon jarem ɗum amullayi koye meɗen jeeya haysono koye allié ko allié en gañima toon hono Morwore bon keddi commune aji keddi ɗi fof en perdi toon mais législative en perdi ɗum ha laaɓi ɗo e département de Guédiawaye komin cikki ko saabi perte ɗe ko frustration ne hen par ce que yimɓe darima no feewi eɓe ɓooyi wallude kadi président de la république hewɓe hen kadi en jogui mette nen mbiyama taw ardiɓe darde ponno darade nde daraki nden darde jiita hen koye mumen kono wona fof hayso wona fof kam hewɓe ene tuumi ɗum ne mbiya darde ponno darade nde bon kadi sen jii kadi électro hande Sénégal wayi hakkane wonti leñamako sen mbi jolama hande mbiyen président Macky Sall kala ko wawi dañde ko haalpare dokkimo e sereraɓe bon ɗum noon so wonti haalpare sa ƴeewi tan électorat d' abord Dakar différence gonɗo hakkude meɗen e coalition intercoalition yeewi wallu ko 100 000 voix région département Podor goto itti on ɗon score par ce que Podor makki daɗiɓe kono ɓuuri temedere ujunere ɓuuri 100 000 voix o donc kamɓe pomti Dakar o ha laaɓi te sen gañnoma Dakar wa 18 député donc il faut que daroɗen surtout no a Guédiawaye ganduɗa haalpare meɓe goni ɗo Médina Gounass ko haalpare ɓe goni ɗo sa ƴetti temedere fof eɗen mbawi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi walla capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ko haalpare en donc élection ngaji foti waɗde ɗo haalpare ne gardi ñakke perten élection ngaji ɗi ɗum tagi min jiiɗi joni darade min duttoye hay bandiraɓe men haalpare en ɓe min ƴeewa hol caɗele mumen ko mettiɓe ko muusiɓe min ganda ko mettiɓe ko muusiɓe ko min mbaɗa porte plaidoyer min jeeha to responsable uji gila Aliou Sall hay to président de la république ɓe mbawa ñawanede ɗen ɗon ko muusiɓe ko jeeyi sababu tigui rigui o enen fof eɗen gandi kamɓe surtout no yimɓe kaali Aliou Sall gila nde o joƴƴina o yeccitaki bandiko en ɓe taarimo tan ko huya en mane en hakkude Gawlo Kongo Bouba e Jolfo mo nafata ko ɗum liɓi mum woppe bandiko en haalpare en joni noon yonti o andi hakkane bandiko en haalpare ɓe ko ɓen lamminimo ko ɓen ballatamo ɓen kalantamo gonga ko ɓen jaggantamo so wuuli ko ɓen so metti ko ɓen so weeli ko ɓen ɗum noon so weeli yo wonde mumen mo gonda hande mettinde so weeli wonde mum ɗum tan woni haalaka Aliou tini ɗum hoore mum hakkande andi kono hakkande nde andi c'est trop tard ko waɗi ɓe mbiyata ko médecin après la mort président de la république kañum ɗum añata ko hepti Ali ko ɗum añata heptomo il faut hakkande o fewnitade on ruttade bandiko en ɗum tawi noon o yo noddi responsable ji foof ko ala hen o kala dendagal ministre haalpare wonno o rende men suudu woturu o haaliɓe dutte bandiraɓe kanko hoore makko on initiative o ƴetti o yi kala fedde wonno fedde haalpare en kala ɗo haalpare wonno kala ɗo leñol woni e haalpare en yoɓe ƴettu ɗumen yoɓe jeetu ɗumen yoɓe gandu probléme aji yoɓe parjane ɗumen programme uji men tawi mbaɗa feere o jodde men ha kala ko cuhle waɗan ɗumen si koɓe jamfiɓe haalpare kono kadi jamfo kadi mbawi wiide ko jamfo wona jamfa saabu neɗɗo so mettini tan mataw jumlo waɗi ɓen mbawi wiide ko jumlo wona jamfade saabu jamfade neɗɗo tottuma hunde mbatti jamfuɗa walla goɗɗum ina wayno ko koye men ɓe gonduno koye makko ɓe gondi kono noon ɓe jii ko muusiɓe ɓe nanggue juuɗe mabɓe won hen jahani wotoyde won hen gooti kono gotanani en hollirdeɓe tan eɓe jiiɗi hollirde ko wonko mettiɓe tawi noon a holliri wonko mettuma mo mbaɗɗa ɗum o kañum anda wonko mettuma kañum wawa ruttade ma ndeɓe mbaɗi ndeɗo jonde e fottam lamire bandiraɓe kala ƴetti peɗeli mumen joofi Aliou Sall hollidde wonko mettiɓe ko ɗum saabi bandiraɓe hewɓe mbaɗi vote sanction koye on saha Aissata Niang ƴetti konngol kañumne ruttanade gueɗe ɗe min mbiyetemi ko Aissata Niang responsable APR ɗo e Golf Sud département mo Guédiawaye ñalawma ngo hande saabi ɗum ko dental hande ɓiɓɓe fulɓe ndendi ɗo hande e kikiɗe oɗo le 27 août 2022 enen ndendi ɗo hande e mairie Médina Gounass ɗo e mairie Baydi Ba rendude miijo e rendude kadi feere e rendude anniya pour ƴewde hol peeje batteɗe ha ko heeɓi en ko wasa heptude en sabu ɗum ken ummiɓe échéance uji musɗi woni élection locale
ɓennuɗo en perti fodde wonde mairie ji ɗiɗi mawɗi gonɗi ɗo e nder département mo Guédiawaye woni mairie Golf ko hen jeeya sabu ɗum ko mairie ɓurɗo mawnude hande moɗo wawi wiide e nder département mo Guédiawaye kadi waɗi centre de vote ɓurɗo mawnude e département mo Guédiawaye ɗon sa perdi ɗum tan a perdi Guédiawaye foof ɗum addani en hande e ƴewtade to paaɗen sabu ɗum élection législative kadi waɗi ɗo hennene ɗon ne kadi jomu waɗi jomu nguɗon kadi mbiyata ɓuuri musde sabu ɗum hay ko dañnoɗen e élection locale ko en perti ɗum e élection législative o donc holko woni probléme o yimɓe ɓe holko tahi ɓe gotoyani holko muusi ɓe hande ko journée fonno wonde min mbaɗa journée de réflexion min jooɗo min jewtida min kalda min micco holko addi ɗum holko saabi ɗum holko addu noon dogen ni saka dartoɗen ko gonga wonko yimɓe ɓe muusa no feewi kono noon kadi enen ɗo joni politique Sénégal sa ƴeewi no lelori ni ko politique leñam leñago ça veut dire ɗo joni ko ɗum woni ɗo en cuuɗaki e kuuɗel en moggaki e leguel par ce que ɗum woni ɗo hennene monsieur le maire Aliou Sall nde o jooɗi nde yimɓe fof ene gandi ko heewi waɗi ɗo kono yimɓe ɓe noon won mettinɓe ene mettinanimo mbi o tinani ɗumen o yiyani ɗumen o yettotako ɗumen so noddimo o nortako ɗumen so kalde makko o jabotako ɗumen ɗum ɗon noon ko kamɓe mbanno feere haw ari ɗo hennene o naati ɗo e département mo Guédiawaye o woni ɗo maire Allah waɗi o woni duuɓi 7 omo liggo mairie o kadi so Allah so tawi ko haalde gonga tan ala fof kadi ko waɗani ɗo e nder Guédiawaye liggey o liggama kono noon enen Fuutankoɓe enen Haalpulaar en eɗen jiiɗi teddungal woni fofof enen noon ko ɗum woni ko manki hakkunde meɗen e monsieur le maire Aliou Sall responsable uji ɗi koɓe ponno wadde fof ɓe mbaɗani kala koɓe ponno wadde e département Guédiawaye he pour jippade e base he pour ƴewde yimɓe ɓe tinde ɗumen haaldude mumen ha kadi ɓe mbawa dañde résultat ɗum ɗon e ponno wadde ɗum wono ene manki kadi eɓe keewi joftodiral won joftodiral kewgal gongal ɗo henne e nder mabɓe ɗum ko kamɓe responsable uji joni noon président andi ɗum hankkadi ni ƴetti hunde nde e jungo muɗum o wi kala ɓiɗɗo pullo walla kala responsable gonɗo ɗo yo yette yo haalde yimɓe ƴeewa kala ko muusi ɗum ko ɓe ndendine ɓe gadde o safra ɗum ɗon président de la république haali ɗum noon eɗen jakori hande jonde men ɗo hande nde hatta ɗo tan hande eɗen ñaagui arnoɓe ɗo ɓe foof to weeli Allah yoɓe gandu koko chemin mo ganduɗa eɗen continue ɗum ken continuoɓe chemin o so Allah jaaɓi haɗata ɗo tan hande kanji foof en jahat to majji hay ɗo en duttoto ɗo hennene saabu ɗum hande Allah ene waɗi commune aji fof ko peccaɗi ko waɗa par zone uji kala zone mo jahata ma tintin aroɓe wonɓe toon ɓe mbiya amin gara toon hande fewjodirde e moɗon haaldude e moɗon saabu ɗum neɗɗo kadi ala so wona ɗo woni ɗo sona ɗo hoɗi ɗo kadi neɗɗo so teddinama tan o tini hoore makko a tinimo kadi mo yi hen hoore makko ɗum woni yewtere men hande kadi ma en ƴeew hol peeje mbatten ha élection 2024 so président ene yaaha e so yahani enen kam en jiiɗa APR maaya jiɗɗen ko APR wona ɗo e Guédiawaye e département de Guédiawaye yo addan en pullo goɗɗo eɗen goni caggal muɗum hay so tawi ko kanko yahannone so yiiɗi mandaji 10 eɗen caggal makko erago mbatten e leñol ngol ko partout saabu ɗum hande en jii région de Dakar foof ken yanɓe te eɗen goni ɗo majorité sa wi Pikine sa wi Guédiawaye a wi Yembal a wi Gounass en foof partout Keur Massar Tivaouane Peulh foof ko fulɓe meɓe goni ɗo ɗum noon so fulɓe ɓe jaaɓi nangotirde goni neɗɗo goto leñol ngol so Allah jaaɓi hay laamu woto wonta ummo e juuɗe meɗen te kadi il faut nanguen lamɗo o koye meɗen jeeya Pulaar ne haala ne wiya gueɗe tati so naate e leñol yo nanggue ha tiiɗa ɗum woni laamu ɗum woni gandal ɗum woni jawdi yo nanggue ha tiiɗa donc il faut nanguen président Macky Sall ganden koye meɗen jeeya ganden ko ƴiƴam meɗen nanganenmo so yiiɗi mandaji 10 amin caggal makko hande amin caggal makko janggo amin caggal makko ɓaawo janggo so jubbol lamminima sa yeehi jeere woto yejjid tawre nebam ko mawɗo memi maayi so wurtinama wonta ɗum memde haɓe dari lang e beele Aliou Sall ha heɓta ko joguino ko waddi bandiraɓe nene jappi noppi ene berti haqqillaji e fadde oɗo opération dartaade holko jogori jibinande Aliou Sall e président de la république WINNDERE-TV ha yeeso ko lawol
amul joola amul séeréer